Hassan kouyate. Naam. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Reɗima. Jam alhamdulillah. Jelli fa waɗi. Ha woɗi. Aɗa ba sohla. Jam tan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Galleji wondaɓe wondiɓe. Jam tan woɗi. Hoto jam won toon. Ha woɗi. Aɗa ba sohla. Jam woɗi. Alhamdulillah. Aywa bisimilla moɗon. Min beltiki. Warango moɗon noddama on notiki. Naam. nen noon kani jooteɗe barguineɗe. A faami e wallede e wallodireede. no min jowti on min barkini on sanne sanne kouyate. Minen du min beltiki sanne. Tawiɗa urlo bonde radio noon ka fof. Min jowti kala tawa ene keeɗi radio meɗen jaadi tissa. jaadi alhamdulillahi min gari hannde du e noddago noon. jaadi nenne miɗen kuyni ɗum noddago e noddago fulɓe fuu noon. jaadi Hassan kouyate kañum e Mamoudou Sare. jaadi miɗen tawa ɗon miɗen nangi gaaci yoga e muɗum anditire e ndondo. jaadi miɗen mbalna debbo yo gorko suka e mawɗo. aduna e tinnare noon e tiiɗodiral noon e faabendirde e tinnade e golleji ɗi tawi ɗin nanga dimi ɗin yoppa taweɗe sanga muɗum caami ɗi. jaadi jaadi minne miɗen belti sanne min beltiki e noddango min kuyini kala tawaɓe ana keeɗi en fof. jaadi jaadi kasi sanne ba kouyate min jowti min beltanigima sanne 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 bisimilla maɗa e makko inchallah. aya jaadoma on Mamoudou Sare. Mamoudou Sare ana sata gaati sanne ana sahi juuɗe sanne ka joni noon ɗum sarankoɓe noon sarankoɓe ka kañen ɗo tawa hannde suuduɓe ɗo ka fof ko sanki walani donc Allah wadde jaam ni sakiraɓe on fof ɗo ñaaga duwaw sanne de. Hassan kouyate ɗo tawa hannde ɗo donc kay ay Hassan kouyate hannde duwaw hewtiki mana par ce que on wonde Sare on wonde a faami suudu wanga duwaw hewtiki ma hannde. Mobo aywa bisimilla ono wiyete so tawi wonko jinɗa lamdirde a faami urlo bonde radio sabi mi haalinima no urlo noon faami urlo wona neɗɗo jawiɗo sanne koy ba hannde bisimilla sakike salamu aleykum. waaleykum salam. mbaale jam. jam alhamdulillah. ndenima selli alhamdulillah. jam tan. aɗa wawi fillitade inde nde. inde nde Hassan Ousmane Amadou Ousou Bambagal bandiraɓe antira Hassan kouyate. aywa eɓe gonduɗa oɗum. o gondumɓe o Mamoudou Sare. Mamoudou Sare. aywa ɗon hato jeeya kuru. kuru ko hoto worre e leydi ndi. ko leydi gimbal bondiri ndini noon. gimbalanke noon bisimilla. aywa bisimilla minen keeɗi min gaɗi moon invité fadde amin yaade yeeso min gaɗi moon invité hannde min noddi on on notiki waɗaki ɓamde héritage seeɗa waɗaki radio ɗomata neɗɗo. Allah waɗi. aywa ko weeli min du garɗon hannde aywa minen keeɗi aywa hono ko anndi ɗon haalde e jama hannde jama ɗon heeɗi Mali fof ne heeɗi hannde yaade caggal Mali fof ne heeɗi insha Allah radio ŋaaji capantati e tati nangodiri jooni réseau Mali o inchallah yaade Sigasso Kulukoro Tamani yaade Kay yaade Ségou fof ne heeɗi hannde inchallah jeeɗi inchallah fulɓe ne gonta ɓe kiiɗi. dari wonko kalanta fulɓe. ko mbawmi wiide fulɓe assalamu aleykum fulɓe. naam. assalamu aleykum suudu baaba. naam. ko mbawmi wiide on lamɗo hokku on tinnare. allahumma amina. lamɗo hokku on yurmede. allahumma amina. Allah hokku on nangodirde. allahumma amina. so en nangodiri en jahan yeeso. ɗum ɓuuri mani waɗi o. naam. ko goto waɗi fof goto waɗa wiya gaɗi janne. naam. wammi waɗi accu mi acci. ngol ko mbajimi pula ko fof miɗo ñaagui ɗum du'a o sabi hono du'a wala a yi du'a o ko sakkoto ko ne heewi so neɗɗo huuli sanne wiya wan du'a o so a suuji sanne wiya gaɗa du'a o hono du'a wala ene pula ko neɗɗo gaɗen du'a o ko woni e meɗen ko yallade iwa allahumma amin ko poɗɗo ñaaga du'a o sanne miɗen belti inde e yettore e ngendi ndi. min miɗo jeeya kuru laamu ŋorko. naam. miɗo wiya Mamoudou Oumar Hammadou miɗo jekke Sare. miɗo andi hoɗoɓe anditi on fof mi calmini on hoɗoɓe ɓe e haaloɓe ɓe e hoɗanteɓe ɓe fof paami. gassi sanne sanne Mamoudou gassi sanne sanne yaro
bisimilla aywa joni ka ala ko heddi sona joppitan ɓe gaaci ɓe gaajate fulɓe keɗo pula ko on calminama gorko e debbo suka e mawɗo aduna yo waɗi kañum jeeyi haali yo ɗon ne jaafo hannde invité Hassan kouyate e Mamoudou Sare nenno aduna e ballonom golle fof mo balla wala e muɗum yaata yeeso so jii radio tissa tiiɗi men tilsidiri men taccini men tife sini kina men gara ɗon men kiiro yoga e gaaci yoga e haalaji aduna e kawral noon ɓerɗe kettuɗi ɓuuri cuuɗi baaba kettuɗi ko saabi ɓerɗe kettuɗi ɓuuri cuuɗi baaba kettuɗi a giɗam tan mi jiɗama tan a yaata emi yaata e maɗa giɗrago ɓooyan mo waɗi toon ñerƴugol so andetende tawa e seeruɓe noon ɗum wona minen ñama kadi e ñagotoɓe kaali Abou Hanifata kañum ne haali wiyta matta a yo dambite fi habibi ka e giɗiraɓe moɗon ɓe hiini no wonande wakkati fof fammate o anda alsira o ceera ko yakunu hene laatoto fulɓe oɗon jaafo min en beltini omo sanne ko tinne sanne so neɗɗo wiyama tinno anda tan won keddigal e leydi noon nenno miɗen tawa ñamana miɗen tawa e yeeso jogiiɓe kuraŋaji ana kumini e leydi ana tiiɗi wondude e cuuɗi baaba ana ciini kina jama fof yiida oɗon andi ko wiyete radio golle e golle tiɗɗo noon e golle hakkille noon e yero bari tawede a suuɗuji bondireji fof en barkinede sabi aduna noon mbiyama moƴƴere pati bonne faysi ana bonne ɗum pati bonnire wondude katraga noon ka joni noon suuɗuji dekka Hassan kouyata ana tawa ɗon e sukaɓe jokkolɓe ñamana oɗon calmina sanne joni komin garata ko lamina dumbo kecco downaɗo sara duufude bidigaji kaaki ittuɗo dukkuru mi haalini yimɓe Hammadi Kanciɗo galle bamuno rimete ladde anda inna anda baba kana andi ɓiɗɗo barkinɗo o wi kan omo huyi e radio omo sanne omo welti e radio o sanne min tinno min nanguidira ɓerɗe kettuɗi ɓuuri cuuɗi baba kettuɗi e miɗen tawa ɗon pulla Hammadou Soule Saydou e Demba Soule Saydou e Digo Soule Saydou e Minta Soule Saydou e Ganɗo Soule Saydou e Daɗo Soule Saydou yeraji Demba Diallo ana welti komin tawa ɗo ko e pullo dañaɗo Diengui Hammadou Amadou Siddi Modiba Coumba Hammadou Amadou Siddi Modiba tan Abbed Hammadou Hamadi Alpha tan Hassan Hammadou Hamadi Alpha tan Hussein Hammadou Hamadi Alpha tan Farmata Hammadou Hamadi Alpha tan Kumbi Hammadou Hamadi Alpha tan Dada Hammadou Hamadi Alpha gorko Sogo Sallu maayo Dugu Jindi maayo Gasa Gabbi maayo Imguel maayo Imbami maayo Kolingel maayo Huɓere maayo Duɓɓal Toldindodi maayo Sogo Seli Seki maayo yeraji Demba Diallo ana tawa ɗumen tawa fof kañum to ana tawa mi andi omo welti e komin tawa ɗum ko mo wi aduna e mballu noon golle fof mo mballu wala e muɗum yasta e suudu baba tinne e ballidiren ne so wiyama fulɓe ballidiren ne andon yimoɓe wonko nafata andon haaloɓe wonko nafata andon tan aduna ko yarete jamma e ñalawma foti herto hewto gurdal noon so wona haaloɓe ana ngoodi dabere heɓatake so wona yimoɓe ana ngoodi dabere heɓatake nen enen pulako en jataki wondude e yimɓe men haaloɓe en jataki wondude e yimɓe men yimoɓe ƴeewe yella yimoɓe men ɓe e gaƴniɓe garadde noon kamɓe kollidirata wondude yimɓe karɗo anda karɗo ka joni noon minen ñama kadi e ñagotoɓe minen mbiya minen mbawi hollidirde karɗe faccika kañum ɓe joddi batte e kantu muɗum e kalu muɗum e kaybu muɗum noon e ñaminin demen fulɓe tanna ene huyi o radio meɗen mo hono muɗum yaafa e radio ngaji tissa noon ɗum tiiɗidiral tiiɗugol kina tiltidiren kina muñidiren e neɗɗo yiɗi tan muñan nenno tinno ɗen ne faa ɓetto kaddi wonande e tinnare ko tinnare wala e muɗum a koye tabital wala e muɗum ne ɗon miɗen jewta sayin ɗuuɗi ɓorno toon sayaji lobbi welle salmininde saaga fof pulla Hammadou Boura Fagare Allah e Boura Fagare e bana Boura Fagare e tandu Boura Fagare taniraɓe worɓe wuurɓe joguiɓe ɓuurɗi ittoji ɓuurti guddinoji debaji Baboura Hammadou Boura Fagare miɗa andi omo welti komin tawa ɗo ko pulla juulo beete se duwo so wi juuran yaltude e galle muɗum so koyɗe muɗum e juuɗe muɗum juro rafkat ngaji hakkude juulal sellifana kañ e juulal lasara junta haajeji tiɗɗi walla juuli lasara ɓorno juwaɗi junito becce batuji bandiraɓe muɗum fa ɓerɗe way muɗum ani juuto min Hassan koyade jaatimi jaabo yo pulla juuɗo dambe juuɗo ɓural Baboura Hammadou Boura Fagare fay sa bada wala Allah ko battande aduna e battane darte noon ɗo min mbimi en tawa ñamana hono pulla Bela Abba e Hannati Abba e Yaaɓoy Abba e Ligodi Abba Amadou Bela Abba
o fulla goroworo konngol si on aadidiri mo goroworo yondi si o gootidiri mo goodan ɗo kadi min gootal huɓɓe ladde yayna aduna waɗi waɗi kañum jeeyi haala wulla kebbino wagoji nayyi so ɗin keño ɗiru konno baɗɗal kokkoji ɓalwala haakoroji ɗi ngar ɗi mbayle galbal ñamana Samba Thiaw e ɓama cabbi pilo peeɗi pirtaɗi piriji ɓame piye pirte Amadou Diallo abnodde appel ŋaji on wiya ɓeyde piriji wulla bannaɗo timore jeyre hamma jiɗaɗo joguiɗo kaabi karti piiloji huɗo pijoji piccoji so piya tummuɗe kosan fulɓe rewɓe jara fa dirni en piɓo ɓeyani joɗini men ñamana Buuba Diallo mo jalluɓe manggo endirteɗo Buuba jolli jonɗo joydiro nayyi e wagoji fa keewa nde gaɗa jippine galbal ñamana fa ɗi gaɗa joowe ɓe aɗa joɗini men galbal ñamana o pullo woni min Hassan kouyate mbimi cakkanteɗo nayyi e pogge cakkanteɗo nayyi e galbe a yii wakkati e sakire kiikiɗe Samba Thiaw ana joppite jiiya caɓal gorko cayiɗo ɓornotoɗo sahaji ɗum ko inde muɗum e sambalde sarwaɓe ɗon kalisiji kamɓe Samba Thiaw ɓe fota e galleji maɓɓe kamɓe ɗuɓe kadi yiiɓe ɓe ana kaydi men e galbal ñamana bandiraɓe oɗon jaafo aduna woɗɗi waɗi jeeyi haali noon marɗo jama marɗo jaaƴotoɓe marɗo ɓaleɓe tan jakkotoɓe wondude e nengu marɗo o mari needi o ƴiwi e galleji mawɗi maabo bandiraɓe andirɗa ɗum noon minen mi mbi ɗum Oumarou Boubacary no Sénégal wajoɓe ɓen joɗini men galbal ñamana dikko kullu mo sawta ñaagotoɓe mo sawta ñaaƴoɓe mo sawta ñakkoɓe nden no hannde miɗen tawa radio meɗen tissa ɗen sen Kouyate Ba Kouyate an jeeyi haala Ba nanno Bamako fof no heeɗima joni nam inchallah ɓe mbiyamɓe kala mbimi e mbiyam koye jowti ɓe jam e tinnoɓe keɗo Hassan Kouyate kañum e gaaji belɗi e gaajade belɗo so Allah jaaɓi pulago bisimilla Kouyate ɗon e ndonon noon wona gorko fu wawi hoɗanede ndondo wiyam doguemo wooɗa bandinemo wooɗa joppemo wooɗa kina yonki wuura se wawa hoɗanede e ndondo noddi pullo ɗel ko guuli ñinaɗo guuƴi dindanteɗo noori guuli marɗo Bouba Hamadou Dura Fagade o pullo jaɓa yo pullo mo ɓinayyi gaɓɓe dindaji e diŋirŋaji ɓutta tokki ɓucciɗo hakkille ɓuuɓa galleji ɓuto diŋirŋaji mobilaji ɓudanteɗo nayyi laddeji o pullo ɗuuɗi galleji so naati e ngal salangawal jiya walletere ngaji ana jeeya e hendu filme ngaji ana jakko e hendu jiya kulle caakiɗe cayiɗe aɗa andi tan saɗɗa waddataɗe jiya toon caɓe rimɓe rewɓe no ɓorno caɓe bagiji dime saji en ɓammobilaji caccina ɗum e laawi Hassan Kouyate ɓamta ɓural ngal cawa e noɓɓe bandiraɓe oɗon jaafo ko mbiyami bakile wona bandam ko wona min waɗi fulɓe nafoɓe gadi nani Allah wiya baqitul minan nasi baqitul minal jannati qaribun minan nasi qaribun minan nari akoye bakile hakkille hoore ma wala jiɗɗoma de wala fof ko yiɗima kina wondude e yiite kare andaro fa gadda amen joni wondude on ko fulɓe kaalata ko wana nan mbiɗa wiya pullo ari ɗi ƴiwol rindi dinguirŋaji mobilaji rindi dokke pullo mo dokke muɗum ngala puusere ko yeeso hokkima puusere fuufuɗa fof yam puusere immiko e kaalisa Bouba Hamadou Dura Fagade dokke mum ngala puusere noon min tawa hannde miɗen tawa radio meɗen tissa miɗen tiigo gaaji miɗen tiigo haalaji bakile ɓe jaafo ka yero Diallo hannde mbiyatan yero bari kañum waddi amen tigaw pijoyi aw laatiki Diallo hannde gaali ila gara mbimi gaɗa yewmo Diallo ay ɓurlo wawata kam min koy ɗon min jaaha ɓuruɓe duuɗe seeɗa min kotono Sénégal wuro Fuulo Moussa Gaali e Waali e Koddo Samba Souma hiila jaati jonɗo jowoɗo gigguji on jowo nayyi e laddeji fa keewa yow nayyi e ɓurguji fa keewa yow bidigaji kaaki eyi ɗum Samba ko ɓari gorol Sénégal wuro Fuulo Moussa Gaali e Waali e Koddo Samba Souma hiila Amadou Samba nan Hassan Kouyate wi saabu sawama wondude e kaaɓe koye fulɓe rewɓe cawama kañum ɓuuɗo boɗejo daali carama wondude e caaboyi bidigaji cawama kaaki jiiba amen cawama kaalisije min cawti ɓuuri muɗum hakkude bandiraɓe muɗum so
fulɓe ɓii pullo mo wona calaaɗo iwde e jaɓe galleeji timi darta nu Samba Bukari Ulla Amadou Bukari Amadou Bukari Soumaïla Bukari Bara Bukari Ali Bukari Nuu Bukari Mabbu Bukari e sukaaɓe jokkuɗo on jooɗi men Bamako haali ni on yimɓe ne keewi wiyete e yimɓe ka neɗɗo heewa wona mo koyɗe e hoore enti wiyete neɗɗo kina taw ne anndi gaddaɗe aduna noon so wiyama wal mar'u ko woni neɗɗanke caggal e neɗɗanke jaati e neɗɗo anndi ko woni e neɗɗanke ne anda filla muɗum kaka jantete ko caggal ɗum woni ko ɗaɗum fotankoɓe mbi la tas abil anil mar'i absiru fa kullu ne qarinihi yaqtadi bil muqrini fa iza tatawama ni kanko neɗɗanke o jaati mo laaɗi za hayrihi joom moƴƴata ɗaari no hollira makko fa iza tatawama ne za sirri mo laaɗi jon torro wajtani so aka dow woɗɗi tamo aka dara en sirri muɗum gasi tan bakuyate golleji ɗi garɗi sanne Mobo aywa yiyata ala téléphone o ono worde jokkitan téléphone ana hoɗe yeeyo kono mbiwa hannde ɗo ngeɓa yimɓe téléphone de mbiwa handan kuyade waɗi weli ko ɓoola ɓoyten ana toon Mobo bismillah sare Hassan ko wiyate hono ɗi gaati mbiyete ɗi mbiyete ndoondo ayyo ɗi mbiyete ndoondo ko ɗum ɗo no firtata ndoondo ko firtata comme nden worɓe yiɓɓe jaajude muɗum e sanne woni golleji biyeteji jaayi ana nañi kulle ana mbiye ŋacce e labbe goɗɗum antun ɓiɓɓe majjum ana wiya ɓiɓɓe gaawe eɓe jogii toon wondude e laañe worɓe tan yiɓɓe golleji laatiiɗi ɓeñiɗa golleji biyeteɗi laaliɗi aɓe koɗɗane gude maɓɓe nen no nden wudere worɓe suusuɓe sanne kañ en jeydi ana wiya ndoono ndoge mo wooɗa ndondi nde mo wooɗa ndoppe mo wooɗa nen no ko ɗum jibinata kono wondude ƴiƴen kañ ko gordi noon cakkiti majjum kono wondude ko ana haaji ɗum woni mawɓe ñama kala ana mbiya suko yara yummuɗum looƴo nen no to wolle toon ana weeli ana naawi nen no won gartal ana warta e galleji wiye maani heddiki toon ana metta wondude e yummiraɓe wonɓe le galleji ɓen ka ana ñayre wondude e bandiraɓe o muɗum kañumde ana ɓuya yalla ana keɓon ko maani heɓno le wolde kom warɓe suusuɓe wolde jeeyi ndoondo hannde no wardi e worɓe suusuɓe jawdi kay e jeeyi ndoondo sa jaaƴ ɓe ngala hende ɗum min kalante dokkile yetti ko gaddi tan Hassan ko wiyate Bamba ɗo mo wawi gaji ɗi sanne sanne o wawi golle makko sanne sare o wawi jaati tari golle makko sanne sanne joni ka Hassan ko wiyate en ƴeew yalon waylde gaaji ɗi a faami ndaare joppen téléphone o du so Allah jaaɓi enen e pula ko mbalniren nde wonno nokku heure o yeehi fa feccere nen no waylte gaaji ɗi jaare mbay goɗɗo kadi hen so Allah jaaɓi bisimilla mokko ɓe mbi saɗa wawi golle ma soppini ɗimmo wala hen wallahi voilà omo nana ko kalton ko joni o jeen noon wattadi ɗo wiyete radio tissa waɗe mambelo Mobo aya hatti on wiyete joni ɓellere gaaji mi nani ɗum e Kalifa Koyta wi ɓellere gaaji konngolo min tawa alhamdulillahi
noon golle fof golleteeɗo so a ndaaray le golle o tabital a heɓataa ko tama sikki wala miɗen nangi wudere e ley gaaji anidirteeɗi njaru kaliba koola koyte min calminii ɗum sanne jowti faaɗo woni walla leñol noon sanne e paaba leñol noon sanne e paabiɗo suudu baaba jaru bisimilla kuyata bani naam je e ɗon min goɗɗi e njaru min koddiri ɗum wonande e njaru dow radio meɗen tissa nen no miɗen anndi ɓiɓɓe fulɓe jogiiɓe titre ŋaaji mawɗi ana ɓanti noppi muɗum ne hannde ana tiltini tinitaade komin kaalata inchallah non noon alhamdulillahi aduna fuu e wakkatiwele gootel noon aduna e filla noon ɗon miɗen nodda moƴƴi mbakaaji moƴƴini baabiraaɓe moƴƴini yaayiraaɓe moɓɓuni miliyooji montani asulu golle mo dokki muɗum fof ngalda e hiila mo ñallata ane hiidindire e ñama kala e ñaagoto mo hiidirta wondude e talaka en so a hirni yiɗum a heɓan ko kirtoɗa faa heewa wannangal waka ɗone satu buka hamidou boubakary hamidou ɗurma hamidou e dieynaba hamidou e kowiɗo hamidou e mayrama hamidou tawɗo laamu boñiɗo laalu ɓornotoɗo laaɓuɗo laal tiinde joguiɗo galleji tiɗɗi tiwtuɗo fonde ŋaaji ay sa yii wi fullo o jaadi tawa mo teɓotoɗo reesiji noon min an tan koyat wattawidemo potuɗo sifaji potuɗo mbakaji ɓornotoɗo poɗɗi potoji e muɗum so porɗa e muɗum mbiya ɗum koye borɓɗi polmo sifaji ɗum porƴa e hunduka tan koyat an mbiɗo noon jaadi keɓa potuɗo pondeteɗi gatteɗi e jiiba ko ɓoɓɓuɗo hamdo wura fogare ko allah waɗi pour ko yimɓe gattiri jaru muɗum noon pullo jogiiɗo saanga e jippinateeɗi saanga e jippinooji saanga e jikkotooɗi saanga e jiilateeɗi fulɓe saanga goɗɗi diwooji tati jippina e kaaki yooƴiɗi jija mo allah dingen so jiiɗi hakkille muɗum iwi e jaadilol yirraade o wiyetee poola amadou no siddeeki ammada siddeeki araɓeeri siddeeki ganɗo siddeeki laami siddeeki muuno siddeeki kañƴe siddeeki goɗɗo mo ɓural muɗum siiɓataake si yirrankoɓe poola ammada siddeeki njaru muɗum miɗen jogii toon miɗen mbi ɗum wara ko heewi sukaaɓe so njooɗiki fof so kaliki sanne e golleji fof mbiyam maani wara wiyeede rawal ladde yaafa wawde yaafa wawde banndiraa muɗum yaafa wadde yaafa umaru muniru muusa o woni wara so ana wara fof waran warti faa timmi waran ana waawi waran ana hunta waran du ana hunta ɓe haajeji muɗum kumi min tan koyata gatta wiide pullo mo doomata faa ñaage bawɗo dokke ñama kala e ñaagotoɓe pullo ciiɗo wona ciiwaade asulu pullo so yiɗi siiwaade sukkiren ɗum jewdi muɗum nde mi ɗum pullo bawɗo ñaaɗo ñanngo ƴiwɗe galleji ñaaɗoji o pullo nafata te mis ndungu watto wiide pullo onne miijo o waɗa miijo o waɗa miccito o waɗa mija saaraaɓe segiraaɓe fof jawdi wakkati fof timmina dokki timi ƴiwde pulloir warta mali ñappa kan mina tan ko yaade en gatti amadou hammadou ali folo gongo sayra sam wi umar muniru muɗum lamɗo jammaɗo hakkude towtiɗo ƴiwde e tenoɓe so toowi darnde so towona kaaɓi so kaaɓi piyana tonteji toɓɓen fuɗɗira ko kosan jam jeri fa deɗo mum en toowi fuɗɗo jooɗo moɗoɓe moƴƴino dokke fa mali umar amadou hammadou ali folo gongo sayra sam horum o jogii kaaɓi noto to toɓande gortiɓe o ƴarata heese o jogii korgoji jekkuɗo daali kulata butaali noto to toɓande gataali fuɗɗo waɗa gañanan kadi bandiraɓe muɗum umar amadou hammadou ali fono ko muɗum muniru njeru muɗum bakuyata yero ana yewi golleji ana yewtira wondude e ñama kala e ñaagotoɓe ana yiɗi wondude wakkati huɓɓe radio tissa kina haalaji tiɗɗi tiige e muɗum ka jon noon miccitoɗon ko kalami e makko goto fof suuɗuji ɗuɗe ɗum moƴƴinima noon bakuyata wona hono ɗum wela ko woni e majjum ko ana tiiɗi mani yo gaare jewtine suudu baaba andon ɗum ɓeydoro ɗon suudu baaba ɓeydoro nen ɗum hakkille noon mi haali yoga e golleji ana toon hakkille hewtinata golleji amen ɗi tan min jooɗo kina taw wonko soggata men warde ko wona hono gaare jooɗe tan gaajine pulaako ɗum waɗi so miɗen mbiya kaccette amen ana woodi kaccette giɗɗo amen ana woodi kaccette o wona kaccette amen wona kaccette giɗɗo amen wona kaccette giɗiraɓe amen ana woodi nden noon alhamdulillah golle fof gollete leymu boniti ana woodi ni e kaccetteji fuɗɗo fof noon daade
wallude suudu baabum no golle fof golleteɗo bonus woni ko orange wiyata bonus maltais wiyata bonus ko wona hono ɓe jeppot jawdi maɓɓe ndi tan yaha noon eɓe andi wonko ɓe keɓata ley hen noon minen dumi beldiki bonus o sanni merci sanne kuyate beltiki en sanne kuyate bisimilla kuyate an jeeyi haala ɗon noddi ana towi hakkille ana towani e kaaɓi ana feeni e tonteje e dalli golloma heewa torra si an ñama kala ñaagotoɗo a jiɗɗo fa ñaagoɗa ɓurɗo keeɓa ñaaƴoji ko ñabbu bagaji maɗa ko tajjutiɓe hakkude bama ko bamba ñaalel ɓe siiba ganduɗa nokku biyeteɗo e seware wiya wono pullo ma tan koyaade wiyata muuro o waɗa muuya waɗa munne jewdi muɗum ɗo yiɗi o woni muusa aswere yo pullo jogui kaaɓi muñi yiide jogii kaaɓe ɗiɓɓiine e muɗum ɗo muyni fa giti muɗum munni jogiiɗi kaaɓe celluɗi jecci ngayi hono ɗo seesiji ko cafata ko ngana seeɗa ko cemminata ko ngana seeɗa ko ƴiwade cafal ngal ko wona seeɗa uji kewɗi sembe ceekuji leydi ɗi ngana seeɗa kaaɓe kewɗi sembe ceekuji gurti ɗi ngana seeɗa cemminooji fuɗɓe rewɓe leydi ɗi ngana seeɗa gaɗɗi ceeɗi ceeɗi kuɗowaade ɗi ngana seeɗa sa anndi muusa aswere tawa ɗum ceniiɗo leggal jongi sa anndi asuno tawa mo ceniiɗo asu sa anndi mo sanne tawa mo celluɗo kiggol o pullo jogii kaaɓe bari beetoji jeeɗi ɗeebaji fof cirooɓe belɗinangude beete gooto mamum sari ani ɗo kañum ɗum mi seedi yaha wondude e seware kay ñaami kaalisi wondude e seware ɓe jiiɗa yettude ko yettinaaki ɗum banndiraaɓe ɓe jaafo ɓe jaafi kuyate bisimilla kuyate ana annda hakkunde nagge e ñaalal wala ko ɓillindiri ɓe ɗum ko diwata noon ɗum ko yarata koyɗe muɗum nayi noon ka si jiɗɗa fof ana nanguidiri noon nafa waɗi ɗum so min jooɗiki min jetti on min jettay on yo oɗon jaafo jettoje ɗen kañum dokke ndimata ɗe dokke ɗen kañum ndimata wondude e jettoje ɗen dokke ɗen kañum muynata wondude e jettoje ɗen wona ɗum min jiiɗa huncude bunude amen ɗe tan min jetta neɗɗo tawa wala ko woni yeeso tom sabi won hettinotoɓe haalaji ɓen yaru ɗumani waɗi hono nu Samba Boukary en si haala mawni hakkude amen giɗiraɓe amen ɓe jooɗo ɓe cataka bandiraɓe oɗon jaafo ɗono leylati ngaji min tawa min kaalini on ɗo min tawa radio meɗen tissa nden noon alhamdulillahi e mawɗo e meɗen ɗo bakkay kone noon a yii fulɓe mbi neɗɗo yata yoppa ɗengal muɗum on mo jiɗɗo konngol lobbol mo kolniɗo e golleji mo kokka ɗum ɗo wondude force wondude e jaajuli kokka ɗo wondude ɗum e teddininde jaajule padi koye kone aduna woɗɗi woɗɗi jeeyi haali e haali ɗum woni so aaraɓe mbihi wonande less qur'ana kullu nafsin za'iqatul mawtu kullu ma alayha faniha so neɗɗo wuuli mayan ko wurday e foofango mami ɗo rehde ɗum woni ko yimoɓe ɗum suufe e ñimi ɓe mbi huɗɗum lejjimi maɓɓe kamɓe ne ɓe mbi walam takara walam taku faaji man fa mawtuko min hayatika daaji man ɓinguel adama e ngel jangga e faama e landaki woni wonande e gurdal muɗum gurdal daaba noon kone gurnameji moɗon ɗiɗi wona gurnameji daabaji gurnameji moɗon ɗi ɗi gurnameji wallude jaajuli fuu noon wiide yimɓe gaare jooɗe jiidene aduna gaare jooɗen kokkodiren dabireji aduna gaare jooɗen kokkodiren communiste ngaji aduna ɗum wona ko yaafi bollidir ɓerɗi wona ko yaafi kaa ko neɗɗo woɗɗi e golle muɗum fuy Allah wallan ɗum yo so wiya golle so a soobiki soobi wonande e golle ana ɓuddide fayi damgal jokingal min ɗumen tawa min wetti ana heeɗini men wondude e guteŋaaji kewɗe ɗen Hammadou inde muɗum e Hammadou yettore muɗum e Cissé oɗon anndi wiyeede Cissé du wona ko yaafi golle fof golleteɗo ko ana jogii wondude e tampere muɗum sabi ɗaalun faranke gooto wii innal ilmi wiide anndal zeynul ngal yamba muya li aali haa wonande e dunke maggal wa qun laata kulla man hamida kala a jetto wa kulla yawmin kala ñalaani fof si aada tan ɓeydoroɗa anndal minal ilmi wasfa fil buyuji tafaɗɗa fa innal fiɗi afdalul qa'ilatu lal birri anndal kañum faɗɗata neɗɗo e maayo moƴƴungo Amadou Cissé jande moɗon nde perdayi o yeehi ana toon se jangi fu pertan jande muɗum noon jaru ana wawi hoɗede ɗom inde mo a wawi noddede ɗom mi joɗiki radio Tissa
ɗum kokki min wonande e haala ko mbimi minen jeeyi haala noon nen onon ɗo onon jeeyi e haala nede min belti sani ɗum kuyi Ba kouyate nam ɓeydandema e dow haala ma kam a yetti hoorje radio o o wiyete Bekkay Kone Bekkay Kone nen no yiiɗi jettama fa hannde jowtamo sanne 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 sabi nde wonno nde garanmi ɗo komi haala radio nde kulle aduna nde fuyat sababu noon nen no sababu Allah e sababu no kuccodirmi joni o kanko woni mobbam min e hooram Sisi Amadou Sisi kanko woni mobbam min kadiani sabi kanko watti kam e radio kanko janngini kam radio naam nen no mi yettanmo sanne sanne mi yiɗi min ɗum jetta noon kam mo sanne sanne inchallah a faami sabi kulle aduna fof ne jogui sababu nen no min jiidi min kaldi haala majjum naam o wi kam mi wara mi wari min gaddi ɗo ko Allah muuyi naam o hollodiri kam e hoorejo radio o Sisi o itti filla ka o fillani ɗum ko waddi kam kañum du tinna e fey a faami naam nen no wi bisimilla basi fo wala min gonɗa min golliti a faami illa miɗo wara ilay kanko émission ma kanko Sise hoore mum kanko tasan waɗa émission mi waram jooɗo banggue makko mo hokka kam haala wakkati Amadou Sisi Amadou Sise fa Allah muuyi dokkami air a faami sani alhamdulillah rabbil alamin ila ñanden dokkami air o warde hannde an hannde heeɓi hitande ka joni fa ñande wodere merlam de kam mbuuɗu na goɗɗo a faami nen no en fof en dulla golle radio yo kalisi tan ni bonnata haqiqa a faami par ce que courant ngaji ɗi yo yiite noon haqiqa nen no yiite nge kalisi gollatange non wori nen no fay beete goto mi meeɗa wiide kam a faami ono wiyete hannde ka ya émission ma warana ou bien hannde ka ni mi meeɗali wañ yar naam a faami sani nen no ɗum e jettoje mawɗe noon sani a faami ko jimmi jetto noon kamɓe sanne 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 min beltiki sani nen no alhamdulillah rabbil alamin ila ñande puɗɗo warde ɗo ɓe gari ko tedde ngala fayida tan mi jo faami jippoɗo haqiqa a faami nen no neɗɗo ɗum fuu mo gaddumi ɗo ɓe jogori ka fuu no ɓe jogori joomum sani a faami baɗe meeɗe wadde neɗɗo so mbi kam nina ni nen no alhamdulillah rabbil alamin nan yiiɗi jettaɓe sanne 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 Hassan Kouyate mi weltiki sanne yero bari a nani kaalum fadrankoɓe mbihi hayatu no gurnalla qalbi e ɓernde bil ilmi e andal noon ko mawɗo humaygol qalbihi e ɓernde wa jaalum e majjere noon faji tani ko huuyo goɗɗite ɗum e ɓinguel adamayo so janggi faami ɓernde mum nde laaɓan muyane jangguininde Amadou Sise jande makko nde ndemo faami woɓɓe yo janggan noon paamata e jande so a jangi a faamayi yo jande nde mawlinte waɗete kibru noon nden no wiyama kibru ɗum walla kibriya uli rabbina sifatun sifa Allah tan noon bihi Allah kañum jeeyi ɗum maksusatun ɗum kerta ɗum ɗo wata jannabuɗo ha yo goɗɗite ɗum onon yimɓe ɓeeɗe Allah kañum jeeyi ɗum ɗum yogaɓe so jangi paamata e jande muɗumen nde gaɗanle jande mum e manggu kañum ko paami Allah wi ɗum paami Allah wi ɗum sa faami ko Allah wi ko manggu tawatake e maɗa se jande makko ni ko faami noon a yiimo laaɓinima reedu ɓe mbiya hakkude docteur e mobbo yo an taaliɓe jangguinteɗo on an joguitoto wondude e majjere maɗa te keeɓa wondude e barke maɓɓe nden no an ɗum yero bari aɗa wawi yettede an ɗum saabi a joguide wonande e sawrare e muñal e tampere e golle on fa keeɓa wondude e nafa golle on so mobbo oɗo yi ɗum e maɗa so tawi a neɗɗo bawɗo jangguinede ɗum so wona anda bawɗo jangguinede tan o ceeri ko hande wara andu nen ala tigui taaliɓe mo wona kaɓɓiɗo noon waɗi ɗon fof Allah wawi yubde yo yubbo no jiruɗon so wona ɗum min kawta wawde joɗade Amadou Sise an e Bekkay Kone e yero bari Allah ni wawi yubde on e joddi moɗon ko balluɗon pulaku aduna e ballu noon ɓinguel adamayel ɓaman ille e huyre noon fa iwa e huyre noon fa ware aduna noon fu e ballete ɗum woɗi se ɗalum fadarankoɓe mbi ɓinguel adamayel wala ɗo fuɗɗi kina ilal mahdi wa ilal laadi hoto neɗɗo fuɗɗata bambode fuɗɗata hoto neɗɗo timmata e kaburu timmata noon yen alhamdulillahi ɗum fu e sawrare noon Allah acci sawrare e muñal e laaɓugol ɓerɗe e wallude amin ya Allah gacci sanne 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 Kouyate gacci ɗi beeli gaja to weeli sanne Allah vraiment min ɗo weeli kam sanne yaro vraiment min ɗo weeli kam sanne weeli kam sanne wakkati o ka heddi minute aji ɗiɗi heddi donc darten sallah voilà sallah miɗan gaɗa ko tubakoɓe mbi la culture des choses voilà merci
noon jaati mabbo no mbiɗa ni wakkati o waɗi jaati o nangi junngo sanne sanne ala fof ko heddi so wona en jowtanɓe mbarkinenɓe sanne sanne e dow noddago ɓe nodda so ɓe nootingo ala wan tawi so ɓe noddi ñande wonde de ɓe noota hono no ɓe notori hannde ni nen eɗen ñaagui kulako ɗum barkina ɓe sanne sanne ɓe kulako ɗum acca hakke